Jam e kise mon, men salmini on. Allah ɓeydi jam ka ɓeynguureeji, ka ɓalli e ka jawle. Haray en yi'i ko feƴƴi kon e leydi Pita, Leymiiro. Ko lanndal gootal men mari toujours ko men heyɗintinta hakkunde Labe e Pita. Men anndaa onon o jeunesse hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo préfectureji ɗiɗi, ko honɗum woni hakkundeeji mooɗon? Ko waɗi Labe woo, wonaa waɗuɗo on wonaa toɗɗeede, ko Labe wonaa toɗɗeede. Ko waɗi Pita woo, wonaa waɗɗo on toɗɗetee, ko Pita wonaa toɗɗeede. Ko hombo janni on ɗum? Ko hombo yeeti on min Baylo si mi bonnii no ndaari Labe? Ko hombo yeeti on si suka Pita bonnii no ndaari Pita? Haɗi yalton e ɗi commentaireji. Miɗo yi'a hiɗon identifiya ɓe Pita. Awa hino e ngal kaka mon Pita. Haray men torki on, men jeeji on. Ko haqqille bonɗe non. Allah do naa non ñaawirta. Sariya kadi leydi men ndi naa non ñaawirta. Mo bee ko waɗi kon ko kañum. Ɗum ndaara Pita, ndaara Labe. Haray ko fiyo siɗɗo ɗo. Jibinanaaɗo funeeɓe ɗiɗo. O tawi o heɓay mettu ɓernde haa o ƴetta finkaari, o fella neene fune. E hoore kadi peccira on no ari ɗon kadi, o watta on ɗon kadi, fella ɓe ɗiɗo kala. Et puis o fewtine téléphone, o wolande, o wowla, o holla way ko waɗi kon no haani. Wondema ɓeyngu makko no njaataade. E ɗum ɗo haccata, ɓayru ko duwa waɗeede, ko ngalaa waɗeede. Qur'aana wi'i, "An-nafsu bin-nafsi." Ko fowɗo. Si tawno o ñaaweteno haa tabita e makko, jamaa Pita fof nodde, o darne ɗa, o waɗe kural ma ɓoggol. Mo bee nde ƴetta finkaari ma banto, hay goɗɗo a miijitoto laabi 10. Haray vraiment ko satti waɗi ɗon e yurmeende bayna en ɗayni ndi. Jooni neene fune maayi, baaba fune yahay ka kaso. Ɓikkoy koy ɗo ko honno feƴƴinirta ɗan ɗo ngurndan? Haray ɗen tori jamaa maɓɓe on tengo ton kippugol muraadu moƴƴu, jonnondira pehe e doole fii dankagol koy ɗo booboy, ɓayru wonaa kanko e fagganii ɗum ɗo. O waɗaali gorkoyaagal, si wonaa ɗum ko Yuusufu o yahanayno, mo o tukki wondema no jokki ɓeyngu makko, ko ngo yahayno o fella, so tawno ko gorko. Neene fune, o ƴetta on, o jonnita mawɓe mum ɓen. O moƴƴina ngurndan makko, ko ngo jomba goɗɗo go. Ɓay wonii ɗin mo seedideede. Ma o ndaara ɗo, kono no wuurirta e jam. Kono hara o fawaali hoore makko, o ɗo kata sokegol ko fanɗi o duuɓi 30. Duuɓi 30 o waɗay ɗum kaso. Si timmi kadi, watte wa mum kadi. Ɗum holli o yaltata kaso fanni mo wuuri. Fii honɗum? Wo fii ɓeyngu makko no njaati. Yeeba ngurndan ma, bonna alhaali ma, bonna fii ma, fii tun debbo mo wi'ɗo no yiɗu ma, yiɗa yiɗi mo. O bonniti ndin ahadi. An kadi bonnutu. Ka o bonniti ɗon, bonnitu an kadi. Nattu mo ka maɓɓe. Rewɓe no ɗuuɗi. Kadi ngurndan no foti, ngurndan no weli. Hurriya, liberté no foti bantaade. Ta gooto jaɓu yiɗugol haa feƴƴita. Yo hoore ma ɓurane ko woni wo. Torike on suka, mo bee yo hoore mum ɓuran ɗum ko woni wo. Wata yiɗu goɗɗo haa tawata so waɗiima goɗɗum, go'o a wartoto ma waraama. Jamais, jamais, ta waɗ ɗum. Ta gooto e men waɗ ɗum. Mo bee yo yiɗu hoore mum. Yiɗu hoore ma, wele hoore ma, yo fii hoore ma yurme, bandiraaɓe. Aray min ko ɗum mari ko mi holla on. Ɗum ɗo ko satti waɗi e leydi Pita. E ngal musidal ɗo heɓi ngoƴo. Ɓe heɓi ko wiyetee ŋalaw. Ko ɓe ñallidata e mum, e ko ɓe waalidata e mum, e ko ɓe luttata miijaade. Nde ɗo misiide. Yo ɓiɗɗo gorko ƴettu finkaari, fella rewɓe. Tentini funuɗo marɗo funeeɓe, bandiraaɓe. Haray ko ko hawni woni ko feƴƴito. Ko landiɗen sariya on ko yo ñinne hoore makko. O soke fanni mo wuuri. O fow non. Yaafo feƴƴinɓe ɓe. Yo Allah taw non hara ko tukke o waɗi sonna makko. No hawni haa jombaaɗo no e dewgal no njaato. Warire sabu ɗum kadi. Vraiment ko huunde hulɓiniinde. Onon bandiraaɓe, hey, si wondotaako, si janngotaako no ɓaaro. Si tawi on fottata e moodi mon, on nantondirta. Ko duwa hakkunde mon ko moƴƴata. Hey, mo woncondire yandi. Woncondire, seedigal do haɗaaka. Simoore yelen no cippi fii ɗum. Minde wi'e talaq. Simoore wotere ara fii jombugol. Jamais, jamais. Jombu, alaa ton. Ko seede, si on fottata. E ko honno seedirton? Ɗum no ari détail wallini fof. So on faamondirta, woncondiri. Haray ten accu ɗum, jokken beleeɗe men ɗe. Naaden e hoore men e kataaji, ɗi yaltata e mum. Haray ko ɗum min tori on, min jeeji on. Ta gooto piiɓengu mum, ta gooto waɗu kata e hoore mum. Ko kata ni dey. Oɗo kati hoore makko. C'est fini. Ngurndan makko ɗan lanni. Lanni. Min o woɓɓe no komantude wo o waɗay duuɓi 20 kaso, o yalta kadi, o yaha o waɗa Yuusufu kadi. O taali non. Ko tinni non. Ko koyɗol jogi ɗon. O reebay woni. Oɗo o yaltata fanni mo wuuri. Yeeso men ɗo feƴƴata. Ko waɗay gasa ɗo duuɓi 3 si yehi e ñaawoore nden lanni. Ɓe fiɗay mo ko kaso fodde mo wuuri. E yiiɗo suka warɗo be mum on ka. Kaso, fanni mo wuuri. Haray ko ɗum feƴƴoyta ɗo. O yaltata kadi. O yaltata. Ɗum ta gooto ɗayno wondema goɗɗo itta e mbuuɗi ɗo yeena yalta. Jamais, jamais. Wona ko ko waɗi ɗo, o yaltata. Sifa makko no ɗuuɗi ka kasooji, ɓe yaltata. Haray ɗum ko yaka seede men. On jaaraama.